Cham en garte deuxième phase bangi meɗen ɗiɗam. Deuxième phase o jaari ɗum Afrique bangi funnani, Afrique bangi hinnani. Kedde jamde ɓe gona kedde jale en force keɓa dadugal sukaɓe worɓe fulɓe hulɓe gacci susɓe gacci suɗɗi ɓe jiiga jeleji haɓeteɓe leyɗe Allah yola ɓe. Jam aduna ko jiiɗa ko e saabu ko min jomum sowa on so barke fadi duɓe danandi leydi. Jam e tawno biɗo ne wawi bonnani biɗo wawa kadi bonnani bonnitani aduna ko biɗo ne wawi ko wawa sa yewtirama jeeru force keɓa Allah waɗi ko haani sabu ɗo noon ɗiko ñalade a wasani ñalade. Ani yiɗɓe ma e sehilaɓe ma e banda en ɓi pullo keɗotoɗo inde maɗa welto e ɓi pullo keɗotoɗo banda o welto kala ɓeldine jonde joɗade. So dowlile suuli kammo ngaɓɓeta kalida ele kagilorama e ɓiɗaɗam ɓiɗaɗam ɗam ɗofeta kanko o fetake moƴƴi yennetake bonɗo kadi manetake so joyi jaɗe dimagu jeegom jaɗe jokkolo dimagu lattinima jokkolo utuji perguite tepi poti worɓe naate gunama e gunta jeere saɗa molo molo jambar doko woni jowo kado woni doko wala bulla soko kella Allah rabbi ne ba o famani kala lewo jam. Ani ɓe ma e sehilaɓe ma e banden kalde fo geno suɓiɗa korla juna sali faji dane bonani ko mawlani e sonatañama kala jeeñagoto. Cham Haruna Ifira o wi sa wagliti deuxième phase ay daddugal sukaɓe worɓe fulɓe force keɓa wallahi ine wela ko no feewi. Cello lelɗo Sadio Samba May Sadio ba Amadou Dawda Saydou e Cham Mamadou Adama ñam Oumar Mamal e an Oumar Dem ñama kaytol milugueya jeloɓe ana wonde cano no bandiraɓe ko beltuɗo pullo albarka Wati Diane Abda Kaltino ɓe salminima o wisude kadi windama de ina hani waɗe tembere sengue sango gueya tembere ɓe ɓuuɗu ko tembere ko beltuɗo pullo fodde wonde hande wonde fo wallahi ko wonde ɓuuri. Afrique partout sire kalda e Bati Diane Abdou docteur ɓe jaati ɓe ɗannimi satude ladde naata o wi ine woodi sukaɓe fof ɗo de ine wela ɓe no feewi e ɗo inde So Moussa Doro Abdourahmani kilo jamdi taƴori jamde jam yalla wala bonani ko bawlani e sonatañama kala jeeñago to ɓe ñande meɗen saga jeeri leydi aynaɓe nayyi jejibi Abdoullahi e ba Aliou Alassane ba Samba Jiɓe yitani ñama sengue sawgi e weltare wonno bandiraɓe ko ɓe albarka aduna e meeɗi tan haari ala e muɗum ko hoɗima fof waynima ko juuɗe kooti o nannan force keɓa Diallo Boɓel Samba Billal Birama Jeeni Rabbe gossata e garde mo pullo mi salminima e dow inde Diallo Samba goto e jelli jeeri tiwalli wali jambari Samba Labo Demba Yara Jam e Diallo Hammadi Sam So Isa Aboubakary Diallo Billo Sam e Diallo Maymouna Sam ñama sengue sawge e weltare kanko Diallo Boɓel Samba ko beltiɗo seydi Diallo Billal Birama Jeeni Rabbe gossata e garde debbo pullo mo huno ko muɗum
jallo baajire to muɗum muuraji jallo dawda hammadi kaltino yimi salminima jallo wisarte daddugal sukaɓe wonɓe fulɓe wi kala ɓi pullo mo jamdi taƴaɗi ɓuru muɗum o teddiniri jonde joɗande e debbo pullo kadi toɓotoɗo pasil doɗotoɗo cipporgal ɓe foti o teddiniriɓe jonde joɗande keɗotoɗo pisule erɗo ba demba dangaro o welto hen o de teddinirama jonde joɗande ñama 400 guiya temedde nayyi ɓuuɗi e weltare man nafajiraɓe ko beltino fullo albarka jam haruna ifira wisuletere windama no haani waɗe signature 500 guiya signature man nafajiraɓe ko beltino fullo albarka yidde wonde e fodde wonde e haande wonde fo wonde nan jeru sa yewtirama jeru forsugue ɓa Allah waɗi ko haani jam jallo Amadou Mamadou noddirteɗo Amadou Sadio noto yimi salminima wisarte daddugal sukaɓe wonɓe fulɓina haani kalde jallo Demba Fodi e an Amadou Isaak so Abou Amadou jallo Moussa Mamadou e jallo Saydou Mamadou ɓiɓɓe maɓɓe jettore maɓɓe ñama desa uwiya tawa ko beltino fullo albarka danjaru saw Sada Oumar kaltino yimi salminima saw o wiɗo jagguɗa daddugal sukaɓe wonɓe fulɓe ɗumɗananeɓe ɗo ino woodi sukaɓe wonɓe fulɓe forsoɓe ine keɓa e dow inde ñang Oumar Mamalla e an Oumar Demba wa Abdoul Demba Thiam Harouna Ifra e ba Alassane Yero wa Ousmane Oumar ñaami 300 guiye weltare man nafajiraɓe ko beltino fullo albarka yidde wonde fodde wonde hande wonde fo wallahi ko wonde ɗimo nafo naflo nan o nantino bawɗo makkiliɗo ilaɗo subhanahu wa taala albarka woto bonta Allah ko welani ko weli ko tumata koni kadi giɗade basal moƴƴani koni gona Allah kono ne kadi nen wadde sago muɗum caam albarka ñande kala gorko joom kor wori pullo joom kuli waɗɗo min kolo tello nangue nangue yiɗɓe ma e sehilaɓe ma e banda en ɓi pullo keɗotoɗo inde maɗa welto pullo keɗotoɗo banda o welto kala weltinire jonde joɗande aduna ko jiiɗa ko e sama o bonani jagankaɗi jagalugel jololi soɓeɗa kolla juuɗe salifaji dade bonaji ko mawlani yesrataji makala je ñagotoɓe jawa Amadou jibinde bogel ɗi nangue fulla e arɗuɓi arnajo moyɓe kolino mam ñene sare kayna so Oumar Mamadou Oumar noddirteɗo Oumar kebiyaji jallo ajel goto e jalli jeeriti walli waji jamma tabalama dembayro jamma albarka ñande meɗen e lewi hebbiya e uri tani min magasin curoji ceroji ɗimnoji ñaale simboy so jomumen kaɓama kañum mbiyete nayyi artusi ɗen kalɗo e bogueɗo suɓiɗa kolla juuɗe salifaji dande
Jam Haruna Ifra jewteɗo Ubisa Artelan 2010 a haali ñam goɗɗo worɓe fulɓe hanɓe o waɗa hen 500 ugiya temedde joyi muɗuta ko ɓettuɗo pullo albaraka gorko pullo mo hecca kanki daɗa kan a hecca kanki a ɓuura kan layi to a daɗa kan ɗogi yin ɓuranima haaji fof ko kollatɗa gaynum tawa wallani bammani aduna ko jiiɗa ko e heedi tan ƴeew heedi pulago heedi o bonani goto e jelli jeeri tiwalli waali jammari sama laama en demmenam baje bewla baje bamma ko nelantaki Diallo Alassane Abdou Seydi Diallo bonnan to ete Dar es Salaam bonnan to ete hay kay dimbe joro o gorko pullo uri tani kam magasin nay den jewti me goto e jelli jeeri tiwalli waali jammari sama laama dembere jam Diallo Saydou Samba e Diallo Salif Samba Diallo Isaga Samba e Diallo Yaya Samba e Diallo Abdoulaye Samba ñande meɗen e sayel leydi aynaɓe nayi ɗon jiiɗi men mboɗeri jala seydi e ñawda ñalaɗ ba Hamadou Kaali nodirteɗo Amadou Coumba to jamɗi tañori jamde jamni Allah wal o gorko pullo min mbeɗodiri juuɗe weeɗi min duutati e nder nayyi o gol capanɗe nayi o nder weeɓe haala weeɓade e golle a ɓuraka mi ɓurama o ga ɓuri goto koye haala heɓotoɗo worɓe kawri fof ɓurtat sa yi worɓe poti wallahi ɓe kawri koye weeɓuji kam Bati Jani Abdou acca hamma bobo yaaya Karimu ñangiri paɗɗori jamde jam ñalla wala gorko pullo yimɓe salminiyam o wiso kase ɗo yimɓe waɗo en action o wiso naati ɗuɗi maka o wi ine woodi yimɓe meɗen e seynaɓe meɗen so Abdoul Dolo e to Haruna Amadel Diallo Samba Hammadi si Adama Demba ɗiɗɗirteɗo leel ñaaɓi de sawɓi e weltare aduna ko jiiɗa ko e meeɗi tan haari ala e muɗum pullo albaraka aduna e saama o bonani wallahi so kasi ɗo ho tigidima ka pulago gonɗo toon o waɗi inde muɗum e todi muɗum surtout noon a addi kase ɗo nokku biyeteɗo Sonko a addi ɗum to wiyete saga jeeri leydi aynaɓe nayi jamɗi taƴori jamɗe jam ñalla wala jaabubu sampen ja Abdourahmani kilo bonani jiko bawlani e sanatani e makalaje ñaago to ɓedde pulla yeram e woni tani min magasin curoji caroji jinnoji ñaale jingoji so jomumen kamama kañƴi ɓiyete nayi ba Abdourahmani Samba e haɗa dawaji bonnaji kala bonnaji keje makalaje e ñaagotoɓe Diallo Ibra idi bonni te Diallo Abdourahmani idi bonni ba Ousmane Oumar jangiri paɗɗori jamde jam ñalla albarka jane ɓurel mamou ɗon jiɗɗume e Diaw Wali Amadou noddirteɗo Wali Diawli haɗa dawaji bonnaji kala bonnaji keje makalaje e ñaagotoɓe e Diaw Wali dem Bati Jani Abdou wisa immima nokku biyeteɗo saga jeeri so Allah addima ha ɗo wiyete wulluramde o wi tamaman pulago o noon yaari kadi ha yettiɗo wiyete korokoro ha addanma to wiyete fulle leydi aynaɓe nayi o wima desa ugi eko timmiɗe haalaɓe ɓe belto ko binteɗo pullo albaraka jamɗi taƴori jamɗe jam ñalla wala bonaji gowlani e sonataji makalaje e ñagotoɓe jam Haruna Ifira misletere windama waɗama tembere de ina hani waɗi signature o wima 500 ugiya ko signature pullo albaraka Ñangoumar Mamalla kaaliten o wi signature haala ka desa ugiya tawa ko beltiɗo pullo albaraka nan jaƴe holla pilɗi pilleri o juuɗi bonaji ko ɓawlani e sonataji makalaje e ñagotoɓe jam Haruna Ifra o wi so kasi ɗo yimɓe waɗo en action so yettima to wiyete lirade Diallo Ifra Kalidou Nalla e Diallo Abdoulaye Souleymani Diallo Abdoul Wahab o wi so yettima ɗo wiyete l'islam Ñangoumar Mamalla jama 500 ugiye e weltare manno bandiraɓe ko beltiɗo albaraka nan jam andi mi wiima ko fayɗi mettodirta so nayi jeeɗi jeeta ko fayga ana metto faygi mettota ko fon yabana yimɓe ma e sehilaɓe ma e banda en tamaman miñen ɓen e tamaman mawna en ɓe ɓiɓe bamaɓe hojjiɓe ma e ajiɓe ma woni kala indi ɓiyetode mum
duusu noon Diallo Mamoudou Hamad noddirteɗo Mamoudou Diolé ha Oumar Demba Dogani Diallo ɓiɗimani ñagotoɓe e ba Abdourahmani Dado tawa nafa tawena fodde umtaji baban sagataɓe so laddi natama yuman ñagotoɓe sarne natam ha yoti ba Abdoullahi Diadiel ñande meɗen e jam nayyi to tawɓe tuuri Alassane Saydou Dogani Diallo ɓiɗimani ñagotoɓe jaje holla piɗi filleri o curki arɗo ɓi arnaɗi ɓiɓɓe koɗino mamu ñande sare kayda Jam Haruna Ifran o wima senke sagu giya koye inde pulagu kalaɗo o anda bandiraɓe ko beltino pullal baraka Jammal sama lama demere jamma je bewla baaje bamma ko nelanta ga Diallo Samba el tobal gorgo pullo mo jodde do no ko Diallo e Diallo Abdou tobal do gadi Diallo be wadi nyaago to baban sagatabe so ladde natama iban nyaago to be sare de natama ayoti Diallo Saydou Ali yerudu kalal tan du kay gollan gorgo jengelo kandu ba hanata o bismillah ma salama ko dabe camande jeego ujine temedre e nogas e jonde joda batin me gorgo pullo kanno bonnani pulago e sami du wiya teme ɗiɗi ujunere da ine weɓe haala weɓande e golle kural ko jiiɗa ko indunu barke muynete ñalade soode partout sur eɗen kalda e Diallo Daouda Hammadou mi salminima o weltinira tonde joɗande bandiraɓe rewɓe o yewaki e dow inde Diallo Bomel Sam noddirteɗo pullo Samba noto so Kumba Iba noddirteɗo or pulagu inde maɓɓe ñaami senge sawri e weltan mono bandiraɓe ko beltiɗo pulla albaraka aduna e heedi tan ɓural ko jiiɗa ko e ndunu barke muyne ñalade soode ɗo jiɗnoɓe pullo e beeri bara banje e beleri battingeje baba ɗum katonga sare tomo dogani Diallo ɓe yiwani ñagotoɓe Diallo Samba Amadou noddirteɗo Samba Huray gorko pullo ko joɗodimi ɗo seydi Diallo rokki heɓtani ñammini tunnaɗi jalni waynani waabi wabtani bisimilla ma ɗo woni Nouakchott albarka nelde mawɗe immotoɗe ga e Nouakchott arde to wiyete ɗum wayre Diallo Samba Amadou pullo albarka a yii golle limata jammoje kala ko jiiɗaɗe heddi wadde ine heddi welde jomirawo subhanahu wa taala wallahi ko wiɗi Allah wami to hay goto ayoti so Haruna Demba Idi Hamadi Bouk docteur wasɓe jatigi dandiɓe jol bonañene sio mankaji e tero so yaɓɓenaɗo tawa nafa tawena moɗɗi utaji Diallo Daouda Haruna gorko pullo yo dañi pilisine weltare o wi sukaɓe worɓe fulɓe rimɓerneɓe kalɗa haala mumen ɓe te sawgue weltare koye to inde mabɓe ɓe belta ko beltiɗo pullo albaraka aduna ko meeɗi tan haari ala e mum kaari meeɗi wiide kaari meeɗi wadde ɗum kaari meeɗi jogade ɗum ala ko ari tuma sona ala walla ko gonɗanɗa ɗo jiituɓe ja abou bo haɓetake haɓata haalta sino tañama kala jeeye ñagotoon Diallo Mamadou Amin goto e jalli jeeriti walli wali jambat sabalama dembarja ayoti ja Demba Hammadi Demba waɗi ɓe ɓurani sakkitiɓe ƴembi keɓade Diallo Limamou Cillel ɗo
gorko pullo min mbeɗodiri juuɗe weeɗi min wolis yurno wolis o mi tawi toon bagage moƴƴana toon capantati ujunere ñotira bagage o pullo wi bagele tan gara meeɗi rokkede nagge inno akshot mbimi anda taw no akshot ina mari nayi saka bambaɗo rokke ɗon ɓi nagge mi rokkima dawoji boggol capanɗe joyi weeɓe haala weɓade golle jallo limamu cillel pullo albarka wonde goto e jalli ceeɗi tiwalli wani jambat sama lama dembayre jamba jembe wala mbaje bamba konne lantake jallo mamoudou aliou arɗo ɓi arnajo mo yimɓe kolino mamu ñande sare kayna e sal saydou abdoul haɓetake hamata hata sino dañama kala jeeñagotoɓe nden jewtinme debbo pullo kanɗuma bonnani pulago jallo dieynaba mamadou debbo pullo ɓurɗo e patik ɓuri ɗo in workshop ɓuuri e ñande kala wallahi o ñande kala ɓuuri muɗum aduna o jiiɗa ko e saa mawo bonaji atti ko nafowo naflowo nanowo nantinowo wawɗo bakkiriɗo e lamɗo subhanahu wa taala rokki heɓtani ñammini toon nan jalɗi waynani waaɓe wawtani miɗo bawɗo gilɗi aduna e saa ane yimɓe ma e sehilaɓe ma e banda en keɗotoɗo inde maɗa welto e keɗotoɗo banda o welto kala weltinirama jonde joɗani nde addata yimɓe jeheɓe wona nawata yimɓe so dimo woni nanete ay so dimo woni yee wati jani abdo kalden jagan kaani jagal ɗumen joɗoni subira korranjora salifaji dane gorko pullo yimi salminima o weltidira jonde joɗande baɗiraɓe makko rewɓe wewaki e dow inde ba aminata amadou ba ramata mamoud so aissata oumar de Kumba Abdoulaye jaw Fati Dem ba Fatima inde maɓɓe cettode maɓɓe ñaami de sawgue tawa ko beltiɗo albaraka asna e sam cam haaro ifira wiɗo bate jani abdo haali haala muɗum ha jomum so leytiri windamana hani waɗe tembere o waɗa de sawgue ko tembere ko beltiɗo pullo albaraka ayide wonde e fodde wonde e hande wonde fo wallahi ko wonde ɓuuri jam aɗa woɗɗude ɗe woɗɗuɗa bonnani gonɗa ko dimona fo naflowo nano nantinowo bawɗo bakkiɗiɗo e lamɗo subhanahu wa taala ayi ko bani adama ko to e galle muɗum haare ɗum hewlelo a jooɗe mamadou kelle gaare galla weeli ɗum ko welɗuɗen ngal so galle weeli arete so metti woore so dimo moƴƴi bate so boni kadi woore ina haani so dimo moƴƴi walla yettode ɗum nde tabbina ɗum pour la baraka tuusuɗe kalda e jallo boɓel samba billal birama jinere ɓe go saka ngaari e dow inde jallo jeynaba samba jallo mooli samba jallo pendi kala billal birama jinere ɓe go saka ngaari jallo faati samba inde maɓɓe jettode maɓe ñaama sengue sawgue tawa ko beltiɗo kanko jallo boɓel samba jallo dañe holla ɓurɗe felliri o cuɗɗo bonani jikko mawlani en sonatañama kala jeeñagotoɓe cam haruna e fira jewteteɗo o wi so leytere windamana hani waɗe temmere se sawjam temmere ko beltiɗo pullo albaraka ayi isa fondi ko fote ko fotani wallahi ko ɓuri tikkat ɓikkon adama en so bayinono gawri ɗi so tabbama hennama ko heewi yaade ɗe ñaandi
Cham Haruna Ifram ko tedira do sila Bati Jane Abda Hussein Mako Jadi Jamak Woni Kido Mako Nyam Umar Mamadou Jallo Amadou Mamadou Babu Musa Aliou Jallo Daouda Hammadi Jallo Samba Amadou Yama Senge Sa Ugi weltar man na bandiraɓe ko beltin kural ko jiiɗa ko e don barke muyne ñalade soode haɓetake haɓata haalata sino tañama kala jeeye ñagotoɓe rokki heɓtani ñammini tunnani jalni waynani waaɓe wawta aɗa yimɓe ma e sehilaɓe ma e bande en Jallo Amadou Mamadou dirteɗo Amadou Sadio gorko pullo wi mi salminima wi ine wayno Toma Sankara kono fodere ni ɗum o salmini pulago Jallo Djibi Haroun so Alassane Demba Jallo Yaya Adam Jayiro Seydi ñaami desa o gueyi weltar man na bandiraɓe ko bente toujours en kalda e Jallo Daouda Hammadi goto e jalli jeeri tolli wal jambata sama lama dembo yere weltinira jonde jonande bandiraɓe rew Jallo Kumba Hammadi ja Aissata Mamoudou noddirteɗo dollar pulagu noto so Kumba Iba ñaama 400 ugi e weltare man na bandiraɓe ko beltiɗo albaraka yidde wonde fodde wonde hande wonde fo wallahi wonde ko saɗa yewta yewtuɓi maani saɗa jamma jammuɓi maani so hokki yiɗe so hokki hoole fena ferlo e hakkude kijumen haala ɓe mbiya ɗum gonga ko ñalade golli ɗum jam anno way kono sinomani huɗen fof ko waɗani wallahi film ɗum yalta aɗa yimɓe ma e sehilaɓe ma e bande en ƴeew kolli koɗeteɗi ɗi bayɗi bayɗeteɗi ɗi woni ko ha beltoroɗa jaɓɓere ɗoɗo jaɓɓiri jaɓɓe wuuro fiɗɗo e lat gorko pullo mo yeddetake e wuuro toon kawlata wultintaɗo partout en kalda e Bati Jane Abdou ɓuri ine woodi miñiraɓe bandiraɓe rew Ba Harouna Abdou Ba Salif Abdou Ñang Mayram Mamadou Ba Fati Alassane so Fati Abdou